sardi idi ko nogas tan sardi garna tan ko ma waro jogi yami war sellude jokkondir na wuti shakti jana radiyallahu ta'ala anhu idi an dokere be waro wala yi wudi joli yami sardi na tan jana waro gorda tariya juru ko wali burdo na ma jan sana to ko na baba sahaba be jana ko kada juru ade ko juru ko sibula be toro be hakuna ma da yalla dum baran tan gal ko Allah babe sahaba be tijani ko be wala nafde be jokkude na be endam e modundir jama dum yami ra yawa kala juru kenkino muslimat tijani ko di joyi kala en ko jondo on turo turo ko dum ron biro be ko horda Allah joyi def Cheikh Ahmad Tijani ko buri ko jidda nena ma e bamma e kala ko en hide ko wona ala nabi sallallahu alaihi wasallam ceero dokko ma lawo ko wakati ko on jidir tamu jeego ma hono fa ko horda Allah hol ko ne horade horda Allah nana ko haala e modere lawo re tan jambarade mo horade de golla ko Allah yida ala wada fa mum sa nangi lawol gol abedur hude Allah golla jalla jalla goppa kadi Allah ko sari yamir ma golla ko sari hanno goppa jeedida yana ra shakti jami radiyallahu ta'ala anhu wada ko makko sil jeerali so tawi nangi wirdu ajumo tan ha maya awopata jeela ga fibat kala ko nan ina hala e lawol e modere fibat ko bewa ina jiyan seda kala so tawi nangi lawol arna aljanna ko alday hasbede e leptede ana enena ma e bama e mira ma israbi ma ben dokkuda rewbe dokkude na rewbe fof kambe fo e benar aljanna sababu ma gor nangude lawol golo e defar nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam sappo ayata ade witti ade mijaade wi hon wonde so ko wala gonga natande tawno buran ko Allah jeyi mo jola o rokkano jola o rokkira sappo e go a fadara hande kedade pudda wirdude sappo e didi bayde ko horbe Allah kala hen waktu jondo on curo curdo e nokkuji modon wirdon sappo e tati nokkude hono wi jawhortul kamali on bisata dum sona taw ko labal timmin ngal ndiyam on ko woni labal timmin ngal ndiyam nokkude wirda do e laabi banduma e laabi cencuma e laabi de wonde salliki do laabi may kala hen laabi non ko gel lemtinta ko jabe no ga salatul fatiha sappo e nayi ati kata ati kondirta ananta e juuɗo goto tenkinen muslimat tijani sappo e joyi a hoyna ha wirdude holko woni hoynude wirdude waktu birdude ɗo wiyata tawa ala gaddo kaɗɗoma wirdude mbasa wirdude ala waɗata ɗon kala ko languɗoɗa so waktu birdude ɗo woni tan a woppan wirda sappo e jeegom ara haade rokkira lawol ngol ko arda e yamira rasulunde accata ha ndemenɗa e rokkinde puɗɗa rokkirde sappo e jeeɗiɗa hormina teddina mawnina kala mon aftikina e lawol he tentino e mawni howoɓe lawol ngol ceerno dokkuɗoma lawol ngol woni ko noon teddinirtamo sappo e jeetati saɗa wirde ɓandu ma e towtuma e rewɓe laabi sappo e jeenayi nokkuɗo mbiyeɗa ɗo tawi laabi noga saɗa wirta jodoro kuccita fullade ɓeyde ko on horɓe Allah hono non taw ko e ɗanngal gonɗon ɗum kalartiide muɗum kuccin ɗum kucci ɗum bidol basi ala hen taka jolɓe sokon waɗɗiɓe sokon yaroɓe koyde kalartiide muɗum kucci ɗum bidol basi ala hen noga so go saɗa wirta deƴƴan mbeeƴa ɗigude no puɗɗiɗa wirdude haalana a haalta e goto garɗo haalde e ma kadi a jaborako so nata ko nenema walla bamma walla ceeroma dokkuɗoma wirdu o debbo desaɗo ina wattana hen toon galle muɗum ɓeɗo nayi kala garɗo haalde ma anagat yagere omo haala aɗa jaabo omo haala aɗa jaabo o kane jokka wirduma ala ko bonɗata nogasi ɗiɗi so aɗa wirda a tawnan mbaadi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu piɓa aɗa jooɗi e yeeso makko aɗa ɓeyditoroma aɗa sembinoromo aɗa barkinoromo o ɓuri towde e nafde e mawnude ko tawnude mbaadi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nogasi tati so aɗa wirda aɗa andi karfeji wirduɗe ko pirata a jangat ha sella keɗotoɗa firengo ɓernde ma so tawi a anda karfeji wirduɗe ko pirata a jangat ha noppi ma ɗi nanta ko kalata ko beela ano e haqqille ma o e ɓernde ma nde onon foof oɗon ndenda cuuro ɗon e ko gollata ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim